kena jama koda jama kodir da wadi sene baudema hami jaberandama eyam dema o cerno berene danzatimo yo Allah jab ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi yo Allah ɓeydu nden ka e sutura bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu barkeji seeremɓe men e jinnaɓe meɗen alhamdulillahi rabbil alamin ceerno wi on jarama on jarama yettoɗo ko ɓurima fof bisimillah men ceerno Moustapha ceerno wiyetede Moustapha o wi yettinde ɗo konngol noon e nder men ɓeytaɓe losmanaɓe Allah addi e ɗo men men bismade ceerno e denndangal meɗen e garani kono goto fof ene yiɗi seedade ma eɓe ngari noon lomtade e ɗe ɗe kirani arde ɗe e lotma eɓe jii so wayi noon ɗum fof koɓe tuuma ko an jogii yamirore no mbiruɗa fof eɓe keddi heen eɓe mbima noon bisimilla ceerno wi yo Allah jaɓanen ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humtu hajuji ɗi yo Allah jaɓan en dawe men Allah fof yo Allah yaafa en pergitte men yo Allah fewnu en fewnana en ɓesguji men bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu barkeji seeremɓe men ceerno wi ko heeɓi fof ko moƴƴere tawde en jiiniri so tawi en dañi no jiɗirɗen ni ha yehe to mon to oɗon kandi hen ko gueɗal mon ko haqqe mon so alhaali rokkani ko heɓotono so tawi yahama toon ɗum heɓoto toon e nde ɗo jonde inchallahu taala ko woni hen ɓural men fof yo Allah newnan en ceerno wi on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere aleykum salam holi an eyi oɗo ko tanum oɗo babalaji barundi cuun o ummi koto Séguélar o wiyete ko Ousmane o wiyete ko Ousmane Ahmadou Thioune o wi kankone waari o ummi koto Séguélar o waari ko salmindemo ceerno e are juurade e dartirde on du'a e dendagal alhaaliji mabɓe fof inchallahu taala kamɓe ɗum addiɓe ceerno wi bisimilla ma ɓe jarama yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah jaɓanen ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah timmin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barkeji seeremɓe men e jinnaɓe meɗen alhamdulillahi rabbil alamin ato merinaɓe kadi nanɗo garno salminde en Abou Sode wonanno Moussa Sow e Moussa Hamme Moussa awɗo Hamme to Cherif Mawla e omo woɗɗi defode bassude nda haadi woɓɓe ɓe en jiɗi janta mbawaji kala jantuɗo an tan yo yasata on tan so gayni bani duwaw jaroɗo
no mbiyata abobo e Chérif Mawlay omo arde mi ñi ko en woɓɓe ɓe ɓe jeeya ko diwan Gaabu toon ɓe jetti ko salmindema ceerno juuradema gila garɗa eɓe jinno yettodirde e ma kono taw ɓe keɓani temps ono wayni won kadi ɓeɓe jinno ardude woɓɓe toon kadi keɓani no gardi eɓe gari e salmindema e juuradema andideɓe kamɓene koye jaam tan ɓe goni ɓe jetti noon ko ñagadema du'a o e wi ɓe calminima ceerno eɓe ñaguima noon du'a uno feewi e alhaaliji mabɓe foof omon ɗo mo wonde miñiraɓe makko ɗiɗo ɗo ha yeeso eɓe ñaguima du'a nde Allah newnantaɓe ɓe jiiɗi hoodde ɓe calmini ɓe juurima ɓe mbi mo wiyete ko Moussa Ba e diwan Gaabu to wi ɓe jeeya ceerno yo Allah jaɓ ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto haajuji ɗi bi jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ceerno wi so tawi aɗa wirda o wi o suwata o jaggude ceerno wi en yiiɗi a waɗ feere jagga lawol ngol o wi enen fof yo en tinno kadi jaggen kadi woto belsindoɗen wirdu ndu ko ɗum woni gueɗal men ɗum woni gueɗal men Allah feccani en gueɗal ngal en ɓuraka gueɗal noon wadde nangtoɗen hen ha tiiɗa kala jaggunoɗo yo toppito mo suwano jaggude yo jaggu gollira naftoro yo Allah newnu yo Allah wallu so yeeso ga Ahmad Tidiani awde on e Tidiani aw mataw tubanaɓe eɓe ngari noon eɓe jiiɗi yettade ceer so ɓe gayni tan kalani e kanko e Ahmad Tidiani Sall gardi Ahmad Tidiani Sall Babal San Sall kanko wonɗo kamɓe gardi ko toon ɓe goni kamɓe fof ne calmina on eɓe calmina on no feewi e neliɓe ɗo yoɓe ngar salminde e juurade lomtiniɓe kamɓe fof kadi eɓe celli eɓe jaam eɓe mbima kadi hono bisimilla ma ɗum woni koyɗe mabɓe eɗe ñagade duwaw alhaaliji ɗi toon fof won tere moɓe dañno toon tere o eɓe jiiɗi huccande golle muɗum eɓe ñaagui ya waɗanɓe duwaw fodde gueɗe paaliɗe gonɗe ɗon ɗe nde Allah ittantaɓe ɗum ɓe mbawa hankanti fuɗɗade hono golle ɗe golle o ko nokku hono dental ngal ɗum nana daña nan toon woodi tan banggue kayitaji ɗi e pewnugol ngol wonko manque hen seeɗa mbaɗanaɓe duwaw keeriɗo e dowuji ma ene jaabe dowuji ma ne jaabe ceerno surtout ko fate e ɗen ɗon gueɗe dowuji mon ne jaawi jaabede en ceerno wala jimali kenem to korogo miɗen gandi ɗo rewdano kono konngol ceerno lawol gotol nde rewi hen nde o rokkete ko teeruŋuji ɗiɗi o rokkida lawol gotol kala ko watta hen o noddat ceerno o noddat kam o wiya mi haalnanmo ceerno nde o heeɓi teeruŋuji ɗi nde taw o ala hayɗo o hoɗi o wiya mi haalan ceerno teeruŋuji ɗi keɓɓima joni noon ko holno o hoɗirta hay kanko koye luwas o woni ceerno waɗi duwa o nde wonata seeɗa o dañi mahanowomo ɗo hoɗata ɗo heddi dingiral jumangal o wiya mi haalan ceerno o dañi ɗo hoɗi hankanti heddi ko dingiral nokku o jamaka kalanmi ceerno min tinani tan ha woodi garɗo wimo no yiɗiri jumaka e galle o mahire gila puɗɗode golle ɗe ha timmode ene yaltanimo volontaire ne waɗanamo ɗum ceerno fawegol hayre nde ha e udditgol ngol fof ko e yamirore ceerno mi wawma nde yayi jaabede kamɓe ne gari ko golle l'islam ko galle l'islam ko galle Tidiani on duwaw keeriɗo ceerno ceerno wi yo Allah jaɓ ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humtu haajuji ɗi yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof yo Allah yaafo en pergitte men yo Allah fewnu en fewnana en ɓesguji men yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe
yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydan en newuyaji muɗum keeriɗi wondude e ndenka muɗum anniya jogaɗo one yo Allah yettin kadi yettoro no ɓuuri moƴƴirde e no ɓuuri fewirde bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe muɗum ceerno wi bisimilla moɗon ɗo kadi beelinaɓe naaɓe e kay haydinaɓe ɓenne kadi e ɓen ɗo ceerno eɓe jiiɗi yettade o salminde e juurade ɗo ceerno nda ceerno oɗo faɗile on kaala tan yawa seeɗa eyyi ko Ahmad Touré kamɓe koɗo bonwatoɓe goni kanko e Mouhamadou Siraji mataw ɓe gari ɗo hannde kadi rendude ma juma o salminde e juurade ɓe gummi ko bonwato kamɓene ko ɗum addi ko mi armin ɓen ko galle Ganki Ahmad Touré ɓiye Ba Abdourahmani Touré e ko miñum ne Mariame Touré eyyi ceerno wi bisimilla moɗon yo Allah jab ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno e seeremɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamin eyyi ko Ibnu Omar Tokarama Ibnu Omar Diallo o ari yettade kanko no salminde e juurade e jinnaɗo makko o kadi wi ene salmina ene juuroɗo inde o ala jinnaɗo o ke Aissata Diaw ko ɓi Aissata Diaw o wiya ɓe calmima e ɓe juuroma aleykum salam holton lordugu o wi ɓeɗo ko jeeyaka dental hono lordugu ko almuɓe ceerno Alhassane noon to Hudallahi ceerno Alassane to Hudallahi gollodiri e Seydi Alhaji Mamadou Saïd gollodiri e ceerno Seydi Alhaji Mahamad ibne Saïd komin almuɓe makko kanko noon o wi kamɓe koɓe almuɓe ceerno Alassane Hudallahi mi calminama eɓe jetti salmindema e juuradema e ñagadema du'a e yaafuya eɓe ñaagui Allah yo Allah ɓoyno ceerno e jeese men yo Allah ɓoynan en ceerno ɗo jeese men ɗo ya barke Allah enela ɗum e so barke mawol nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ceerno o wima emin belti no feewi emin belti no feewi e ko garɗa ɗo ko emin jiima ko emin belti hen no feewi allahumma salli ala sayyidina Muhammad ko kanko e ɓeɗo kamɓe garde e bisimilla wi eɓe ñaagui duwaw kanko no mo yiiɗi hesɓitinde lawol tijaniye ngol ceerno wi Allah jab ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin yettin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala e barke ceerno men e seeremɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamin Moussa Sow eyyi mawo yes omo ardi e Aliou Deme e Abdourahmani Diallo e kamɓe fof gondi to Gonzatto eɓe lomti dendagal wonɓe toon ɓe fof arde salmindema e juuradema e ñagade du'a o ceen aɗen darsen kursaji darsen kursaji ha haala ka timma hala oɗo mataw ko yo Allah jab ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi so barke Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu
barke ceerno men e seeremɓe muɗum ceerno yo jinnaɓe ɓe fof o wi so tawi ɗum kumpito jinnaɓe ɓe eyi ɓe kumpitani mbari ɓanndu ndu ko mawɗum eyi ko mawɗum no moƴƴi o wi tokara makko Ibnu Umar en no mbaɗi o wi Aliyu en eyi ɓe wiya ɓe kalda sahaa fof mbaɗa ko cawolol naaɓe cawuɗo ceerno Jalal gonɗo Tibbere gonɗo gonɗo Tibbere Fulɓe ceerno Djiby Tibbere Fulɓe ko miñi ko ceerno jam ari salminde juurade waari ko salmindema e juuradema yettande calminama cawlol naaɓe e yettinde kadi calminali cawolol naaɓe fof inde nenam gandanɗa hoore ma ko ceerno tan o woni gonɗo makko e inde kadi jinnaɗo makko debbo o saabu ko ceerno tan woni alhaali makko fof woni gurdam makko hay joni joni ko kala momo jaraga joni o haaldi e nene makko ko arata ɗo ko nene makko ene salmina ene juuro ene ñaago duwaw kadi ene duwi to banggueji ɗi fof kadi aussi yettinamo calminali kadi ñaago omo duwaw o yo yettine calminali makko kadi omo ñaago duwaw kadi aussi ko kala ko dañi o wi jinnaɗo makko debbo o alhaali mum ko e andu ko onon Djiby miñamwala fof andu ɗum kanko e ceerno Jalal tan o miñi ko o ceerno Djiby ko kañum tan e ceerno Jalal gondata kañum en jaadata voilà joni ko Tibbere to woni Tibbere to o ceerno Jalal waɗimo toon o jooɗi machallah ɗum noon kadi minen mbeɗa jogui anniye fuɗɗade walla yo Allah yo ɗuno e mataw ɗo e seeɗa omo yiiɗi fuɗɗade golle galle makko omo ñaagui a waɗa mo hen duwaw fuɗɗode nde ha to wortode toon salmini o juuri ceerno yo Allah jaɓ ziyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum nde won ummiɓe ɗo ha Guitiri ko Guitiri ko caggal wuuro ngo ene woɗɗi ɓenne kadi kaw e kay haydinaɓe men kaw Baba Thiam Tanum Ba Mamadou ma ɗi Ba Mamadou Houdou e Ba Mamadou Houdou Thiam e Mama Aliou Aliou Houdou garno ko salminde juurade e ceerno wi kamɓe beelinanaɓe e jokenaɓe e kay haydinaɓe ɓe garno ko salmindema e juuradema ñagade duwa e ñagade du'a u e ɗaɓɓude moƴƴere e ɗaɓɓude moƴƴere nde julɓe ɗaɓɓata e moɗon nde kadi e ñagade kadi duwaw kumtal hajuji e arde kadi ardanade e ñagade du'awuji kumtal hajuji ñagade kadi ɓeyditade lawol ngol nde Allah waɗat minal huɓe Cheikh Tidiane e ñagadema kadi duwawu ɗeydare ɓe e lawol cheikhana Ahmada Tidiane e wonde almuɓɓe e lawol ngol kadi bandiraɓe wonɓe toon ɓe dañani arde ɓe fof kadi calminene juurona ñaago duwaw o wi bandiraɓe en ɗam ɓeɓe gondi toon ɓe keɓani arde ɓe ɓenne kadi ene calmina ene juuro ene ñaago du'aw ɗum woni koyɗe mabɓe ko heddi ko ceerno fof ene e juuɗe ma ceerno wi Allah jaɓanin ziyara o yo Allah yettin fandare nden yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto hajuji ɗi yo Allah jaɓan en dewe men Allah fof yo Allah yaafo en pergitte men yo Allah fewnu en fewnana en ɓesguji men yo Allah waɗ en e heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗ en hawruɓe hawridinaɓe bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim o wi kamɓe ɓe jeeya ko sunnatu kono kamɓe fof ko musidɓe mabɓe kamɓe koddi ɓe jettino tan ko salmindema e juuradema ceerno e hesɓitinde almudagal e ñagade du'a nde Allah rokkata ɓe cellal e rafiji ɗi e alhaaliji ɗi fof eɓe ñaaguima du'a u ceerno no feewi kanko ko Ahmad Tidiane Diallo nenne o gari ko salminde e juurade e ñagade du'a u eɓe ñaaguima du'a u ceerno e alhaaliji mabɓe fof e ñagade kadi hono yaafuya no feewi
eɓe puɗɗi gollude galleji maɓɓe toon ɓe cuwa taw hono jokkidde ɓe ñaagui hen duwaw ɓe ñaaguima hen duwaw no feewi o wi o suwa taw jaggude lawol ngol kono mo yiiɗi jaggude inchallah assalamu aleykum ceerno soko oɗone ko jiɗɗo joƴƴini kurus o less oɗone ko jiɗɗo nanngude lawol ngol kamɓe fof ɗiɗo goɗɗo jiɗɗo nanngorde lawol ngol fof yo ɓattor kadi yiɓɓe jaggidde ɓe kadi nganniyoro no yiɓɓe jaggidde ɓe kadi no fof goto fof yo anne ceerno wi rokkima lazim e wadifa e wirdu aljuma moom e yeeso ma mbiya anani a jaaɓi jooɗo ceerno wi rokkima lazim e wadifa e wirdu aljuma ceerno wi no mbiteɗa o wi ko Mouhtar Sow holtono guure men Nenet département Podor o wi Ousmane Ahmadou Ba to Lumbal Balaji ceerno wi yon tinno mbirɗon eyi ara on ko nanngowo law siffiringol ngol kam feɗat seeɗa e jomum en faɗa seeɗa nen ala wona woɗɗo eyi mataw hada Tidiane radiallahu taala anhu ha ko tiɗi ko ceerno woto aɗa waɗa a deƴƴa taw ɗitina law goo ɓe nelda du'a o wi ɓe ñaaguima yo Allah juurnu gurdam ma ceerno ya ɓooyi wurde min jiima an e julɓe ɓe fof barke cheikhana ceerno men cheikhana Ahmad Tidiane assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno yo Allah jaab diyara o yo Allah yettin fandare nde yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humtu hajuji ɗi ceerno wi omo haalde e men yiya en tinno ndeeƴen paflo accim ceerno wi yo en tinno ndeeƴen yimɓe so jooɗima mawɓe ene ngoni e nder mumen koma mbatta haqqille moƴƴere nde dartata nde mo dartirta moƴƴere o onne ene darta moƴƴere e julɓe he aɗa yiɗi yettade mo mawɓe ene ngoni sara makko o yiɗa ɓen jaɓɓe o yiɗa ɓen ngore o yiɗa ɓen lore so tawi ne jettoroɗamo fof ko ma ɓen loro tawata ko kanko dartirteɗo o ene muusimo ceerno wi yen tinno ndeeƴen gonden e needi enen ha wonɓe caggal ɓe enen kaldere ndeno ɗen mawɓe wonɓe yeeso gaaɓe ceerno wi goto e men fof ma daña ha ɓernde muɗum ɓuuɓa inchallahu taala Allah kam heɓorto ko ɓernde Allah heɓorto ko ɓernde enen fof en ɗen ɗo jooɗi ɓerɗe men ko goote addi en ko yidde Allah e yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e yidde cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e yidde ceerno e yidde moƴƴere
ceerno wi hay sonno en calmodirani so en coynodiri tan haajuji men ene kumto hen tawi hay gooto o loraki neɗɗo ne kadi so tawi aɗa woni e nder yimɓe jiɗɗa ko ɓe belto sabu ɓe jiɗi ko weltindema annene jiɗɗa ko ɓe belto ko mbiyata yimɓe ɓe ndeeƴe ko tawata ko ene teddi e ma aɗa andi ko ɓe dillata ko yiddema tan waɗi ɗum goɗɗum fof waɗani ɗum ɗum waɗi ene tedda e ceerno wiide en ndeeƴe nde kono noon so tawi mawɓe ɓe ene taari ceerno omo eto rende hurumaji mawɓe ɓe kanko ceerno o yiɗata kadi ko enen heddiɓe ndenen hurumaji mawɓe ɓe o yiɗa neɗɗo yiɗa yettademo tan jarana ɗum ñoƴƴude mawɗo ceerno wi yiɗa ɗum enenne en jiɗa ɗum ceerno wi yiɗi ko yo en ndeeƴ gonden e needi haajuji men koko kumti ko Allah humtata haajuji ɗi Allah humtata haajuji ɗi ko on dartirte on ene jogii ko gasata o ala hen haaju o jogori ɗum tan ko sababude enen jogiiɓe haajuji ɓe enen kay so en ngari eɗen gondi e ɓerɗe men eɗen gondi e pible men eɗen gondi e giɗgol men haaju o yo nganndu gati Allah ene anndi en omo anndidi en e ɓerɗe men omo anndidi en kadi e haajuuji men gooto fof ma o humtan ɗum haaju mum o inchallahu taala tinnoɗen tan e diine he tinnoɗen e tijjaniya o tinnoɗen e jokkere en ɗam he tinnoɗen e gollodiral ngal laaɓodiren heen nuumɗen heen laɓɓinen heen kala gollodiroɓe yoɓe tinno ɓe mbadda nuumɗal gollinowo o e gollinteɗo o gooto e maɓɓe fof yo laaɓ gooto e maɓɓe fof yo nuunɗu kala ko haalda dow yo ɗum golle nder kala ko haalda dow ɗum yo golle nder woto yimɓe kaaldu huunde to dow haa gasa wooda baɗɗo goɗɗum to nder tawi ɗum alaano heen an deƴƴinowo an ligginowo gollinowo